miɗen jiɗi lamdadema pullo ko wiyete pullo ko ɗum woni pullo? a namnimami ko jiɗmi namnede, a namnimami ko Allah newnanimi wawde jabade. Ndeysan. Pullo itta ko e ɗemgal fulɓe. Fulɓe tarikh mun en ene juuti. Fulɓe ko adinde natata e l'islam ene ngoodi, ene winda e nder defte. Fulɓe caggal nde naata e l'islam ene winda ene woodi e nder defte. Fulɓe ko adinde natata l'islam mbiyatono ko tukrur, noon arabeɓe mbiyataɓe. Tukrur woni inde maɓɓe, ɗum woni ko windi e defte arabeɓe. Tukrur jinsum minan nasi, ko leñol e yimɓe, ɗum woni ko murtada zabidi en qamus en bindi. Tukrur woni inde fulɓe. Tukrur o ko ɗemgal pular ko tekurori, leydi tekurori. Lamɗo maɓɓe wiyatano tekuru, kala laamiɗo wiyete ko tekuru. Hoko woni tekkidde woni mawnude. Lamɗo wiyete tekuru, kala jooɗiɗo e laamu. Honno mbiraten kala jooɗiɗo e laamu ɗiɓɗinaɓe ene wiye Firawna, kala jooɗiɗo e laamu Romenaɓe ene wiye Qaysara, kala jooɗiɗo e laamu Farisnaɓe ene wiye Kisra, kala jooɗinoɗo e laamu fulɓe wiyete tekuru. Leydu makko wiya leydi tekurori, ɗum woni ko arabeɓe mbiyata tukurur, bani tukurur. ɗum koko adinde ɓe natata e l'islam. Nde l'islam ari nde sahaba goto ene woodi ene wiye Abdullah ibn Amr ibn al-Asi. Amr ibn al-Asi goto mo nanatan o, gondunoɗo e Muawiya ibn Abi Sufyan o. Miñi ko ɓi mawniko ene wiye Uqbatu ibn Nafi'in al-Fihri. Uqbatu ibn Nafi'in al-Fihri on nanni alsilamagal nder Afrique. On ɓe cuɓi yo ya uddito e Afrique. On udditi leydi Afrique, naati Afrique, ene waɗa jihad fi sabilillahi ha ari yetti leydi Nigeria. Tukururi en goni toon, fulɓe ɓe wiyeteɓe tukururi en ɓe. O ari ha o yetti nokkul maayo ene ɗon ene wiye Kuwara, ɗon o haaɗi kanko Uqbatu ibn Nafi'in al-Fihri. O resodira e fulɓe ɓe jaɓi diine makko, ƴetti ɓiyum debbo dokkimo. Ɓiɗɗo o ene wiye Bajjo Mangu, ba makko woni Mangu, kanko wiya Bajjo kanko debbo o. O dañje muɗum ɓiɓɓe worɓe nayo, ɓe o dañje muɗum ɓen mbiya fulɓe. Hoko woni fulɓe? Ko pular biɗo ceer. Hoko woni fulɓe? Enen jogui cifo hunde, cifo sifa o. Hoko woni sifade hunde, sifo sifa o? Mbiyen ɗum ɗo ene ɓawli, en cifima ɗum. So ɓawli mbiyen ene ɓawli kurum, minen Fuutankoɓe min mbiyata. Onon Masinankoɓe hono mbiyaton kirinna. Kirim mbiyaton. Kirim. Minen min mbiya ene ɓawli kurum. Ndeysan. Ene wojjini, enen ɗiɗo fof mbiyen coyi. Gonga ene wojji coyi. Ene rawni holno mbiyaten. Far. Ene wi far. Woɓɓe mbiya ene rawni taal. Gonga. Ene hesɗi holno wiyete. Ene hesɗi pul. Gonga. Ɗon fulɓe jalti. Pul ene hesɗi pul o. Nde o resi e tukururi en ɓe, ɓiɓɓe ɓe o dañje muɗum ɓe. Ɓe ngari koɓe woɗeɓe, ɓe mbiya koɓe fulɓe, koɓe hesɗuɓe pul. Ɗum ɗo woni pullo. Ndeysan. Ɗo pullo yalti. Allahu akbar. Ko nanɗa hen goɗɗum fof haali ko wela, kono ko ɗo fulɓe jalti. Ko sifa, ko ɗum addi pullo o. Pulɗo ko neɗɗo keso. Keso pul. Kamɓe koɓe ɓaleɓe. Arabe desɗo e maɓɓe o ko boɗeejo. Dañje makko nde ɓalejo e danejo so ndesodiri fof addan mbaadi hesiri. Wonata ko métis en tuuba ko ɓe mbiyata. Ɓen arabe ɓe ɓen mbiya fulɓe, ɓiɓɓe nayo. Heyɓe pul, hesɗuɓe pul yontaɓe. Ɓe pecci nayo, afo o ene yette Diallo, dewɗo hen o ene yette Ba, dewɗo hen o ene yette Bari, ala dewɗo hen o yette Sokodda maɓɓe woni Sangare Bari. Ɓeɗon nayo woni fulɓe. Fulɓe tigi ɓe mbi ko ɓeɗon woni fulɓe, ko heddi ko fof ko ñama. Fulɓe fof ko ɗo jalti. Diallo woni afu, Ba rewi hen, So rewi hen, Bari rewi hen. Ko heddi ko fof koye ɓeɗo takki. Eyyi ɗum woni ko firti pullo Hammadi. Allahu akbar. Famminike fa sanne. Alhaji a Cheikh Ibrahim min beltima sanne. Ɗum ɓuuri weltade. Fa hande noon eɗen jiiɗi ɓeydana en seeɗa e banggal ko wiya fulɓe.
a paccitani en ɓiɓɓe worɓe nayo ɓeɗo goni fulɓe ɓiɓɓe worɓe nayon ɓe mbaka maɓɓe wonko annduɗa yalla hoto e hoto hen ɓe ɓuuri joɗade na hoto e hoto hen ɓe adi tabitidde ha ɗum pulagu o paama tawo fulɓe godino gila ɓe mbiyaka fulɓe tukururu ɓe mbiyete tukururu o e yimɓe tekkuɓe woni yimɓe mawɓe ɗum wonno inde maɓɓe ɗum woni ko binda ha joni tubakoɓe mbiyataɓe ko tukulere sénégal en fof fulɓe tukulere mbiyata non woni tukulere wona ɓe mbiyata non woni tukulere o woni tukururu o nden woni inde maɓɓe ko ari l'islam aga nde ɓe jaɓi l'islam nde ɓe mbiya fulɓe pullo woni goto o pulɗo woni pullo pulɗo kesɗo wiiɗo pul soɓe kewi wiye fulɓe yimɓe hesɗuɓe wiiɓe pul yimɓe waɗɓe fayida yontade ɓen mbiyete fulɓe joni noon ɓe jettama jettoje nayyi diallo e ba e so e bari noɓe caltiri ɗum haala mum ene heewi kono toɓe adi wonde ɗo toɓe natodira ɗo to gaynata leydi arabeɓe naata leydi ɓaleɓe hakkude soudan e nigéria ɗo jimmi darne ɗo yalla jama on hasindine eko woni caggal to ko inchallah ay ɗo gonɗen jonɗo ɗo darneten nde ɗo yew